hitande men ko tarande timmude e nangue ngue ko wayno woodi caɗele adna tarata nangue ngue ha rutto ene refto to rewno adando wadde holno gandirɗen nde hitande fudiri e nde o gasiri hen sifa goto andude hitande nde o fudiri e nde o gasiri ko fondude hitande de e dow koode asamande batte ko aduna yirloto ko sa yewi nangue ge elle ene rewa e nder koode de e bulol kala nde nangue refti to fudiri to e nder koode de ganda ko ɗum woni hitande timmude ɗum noon ene sati yiide sabo nde nangue yalta kala koode yiyetaki kono noon e pudol nangue kala sa yeewi ma a yii no feewi no kodde sifiri ni tesko wonde koode de ene ɓeydo ŋabbude dow sa fondiri hitande e on sifa ma a yii ene waɗi balɗe 365 e waktuji jeegom e hojumaji jeenayi e komsande sappo batte ko aduna naadato ko miɗen jogii duminaji certude e nder hitande miɗen wawi fondude kadi hitande e ɗo ɗiɗo duminaji ko aduna naadato ko takata elle nangue ene ɓeydo ŋabude walla tellade nder asaman ina jokka bulo si tawi aɗa wawno wadde jelogal nder asaman ñande foof e waktu midi manam nangue hartungue ma a yii wonde nangue ngue ina rewe e won bulol e nder targol aduna e nangue ngol ñalɗi ndi aduna ɓurata naadade fewde e nangue ɗi ko e nden balɗe ñalomaji walla jamaji ɓurata juuɗe e on saaha a tawat nangue ina tawe e cebbam ɗoɗam walla ndam lesɗam e bulol anen ko nin woni ñalɗi gabdi walla nasaji kala nde naɗande aduna huccani te huncitani nangue ngue manam aduna ene hetti nangue bangge ko e nde ñalɗi jamma e ñalmo fof foti juuteki kodi ñalɗi potti ɗi nder jeloɗe men a tawa ɗi ñalɗi poɗɗi ɗi hakkude kala nde nangue rewi e bulol fuɗɗorade e ñalɗi poɗɗi won bangge yetti ha ñalɗi poɗɗi ɗi bangge oya hitande timi si tawi ko ni min fondiri hitande ɗum gokkete en ko hitande mo balɗe 365 e waktuji 5 e 98 hojomaji e komsande 46 juteki hitande aduna wayoto cettiyel ɓatta won hen gueɗe tokose gar arti liƴƴande e tareke aduna e nangue meɗen e ko adi foof waylare liƴƴande yoɗbande aduna nde ene waylo wurgol aduna wondude e liƴƴande mangol ene takka cebbam yoɗbande ɗowɗam nana diida geew e asaman duuɓi ujunaji 26 kala dam diideto geew ha timma e asaman ko ɗum taki gontorde hoddere rewa ngo ene sosto joni ni hoddere huccetende e yorbande nde nana e polaris duuɓi ujunaji 5 yewtidi ene huccuno e hoddere jeyende e koode biyetende draco e duuɓi 12 ujunere yewtudi ko hoddere biyetende vega wonno hoddere kuccetende e cebbam aduna ɗoɗam e bette ɗeɗen gueɗe ma vega wonto hoddere cebbam ɗoɗam caggal duuɓi ujunaji 14 ko poɗeki nangue e lewru sabbi wurgol e liƴƴande aduna ko yorbande aduna wurwoto ko ene liƴƴa takinde hitande fondetende e koode nde timmi tawa hitande fondetende en yalli poɗɗi ɗi yewti seeɗa hedde hojumaji 20
Kudumari edo kotuk ni tada ngam fondo de ma hita ne beiro wala usto seda